bim kambe ko flop nde woni gaddum flop o gilna caggal flop be garti kadi be gaddi classe goddo ndem gaddi be mbadi réplique mine kunsa non après min ji hangade wuro fo layima ala nangue wurso nangue nangue suñu bamnaade nde won min bi on holko addi bone taw bali fo ngule minen non min namdi ko addi bone min tinani ko woni bon 1 minute 30 tan wuro fo dilla min namdi mam ko addi bone kambe toñi min yofti salaw rutide tibe be nyaago jam Allah hokkuma bul nyaago naade goddo bone tan on halko mi ko didol gada yawi dogdo wona kal dada jiddo libde mi fo fada o boy hadar tan no wada ber yarar hamber moda foda lebi ender halmam ni na hali collaboration goto entre onon e KSP bida an watam arranger wala ma arranger manam ko back to back wana manam on manam afendo kido fouf bifu kewdi fof ko mise en scène wonno manam wadi créer un fun avoir un buzz manam ko réalité gonge mon wala wad juste créer fun. Hello la famille, ça va comment vous allez? Alhamdulillah, machallah, moi je vais bien. C'est comme d'habitude, hein. Ndjul menen del Fouta, votre émission préférée Ndjul Dable Aspi. Hande en doto matam hande en kibi nganda kodo mawdo kodo machallah kodo mo nganda. Indi mo hande tan noddi fof. Indi mo hande wali résumé fof nganda kanko wulaani bonné te xade mo suskati ko wadat ho. O wite ko Boy Ghetto from Sinthiou Bamambé e dokkamo o salmini bandiraɓe kadi dokkem comme d'habitude o wada freestyle uddude men wuldo jaw yeah, hello les Ghetto youth oko Big Boy Ghetto from Sinthiou Bamambé represent on est ici présent dans Raplar Innovation c'est mon préféré et aussi Hamindo et avec rapport et jom talent taxi arrêt nom direction succès accélération qu'on n'a pas mis aussi toujours accès je préfère que wulle pour l'instant le profil est masqué comme gudjo momo tako ber fadam damal mos wona tan vendredi à la week-end au panay mardi chaque samedi on dirait sur terre y a un paradis maman m'a dit méfie-toi ce que l'islam a interdit mais je vis ma vie des fois sentir rapport des maladies yitaki horam yijita to ngumimi wo pumi fito beccam sabu foti nenje timi gondude yam munyat keccam ba weltor so weltima mi salaka halnede gong wadal ko an kettimi somi windima jabom hay tus qurani kam silence ko ñew bernde so taw yaltani tan lubat dadiram gon kam limore fof buri dubam so yeya messi wonti jul Argentine fof tubat nenam jida yide bojam nenam woyata ko gorko buri kam tan ko indam somi yeyi ala lomto ay gon fortan yo fansam me somi yimi hetto sabu talent fenta kono succès ko chatto yemi siforam licite sambar wadde musique la para c'est trompose komi la zano messi dem ngal lowe no pam asin kunuri gite berna musi nyama tabandu fo losi famille ko yam badi o la vie est magique je faisais trop de bêtises yo machallah adjuma ngondar mal hule mi susa may al bumi sedde won adan ko Boy Ghetto foti ko wulde jawde OK encore une fois bienvenue dans l'émission Ndjul Dable Aspi e ngalane libri men goto kanko woni holyon hol gondo Boy Ghetto holto inede ummulma e holto mawnda kadi kalnam kadi parcours ma ya Boy Ghetto oko origine bununke dans la région de Tambacounda mais jibinande Sinthiou Bamambé en fait région de Matam ton de Sinthiou Bamambé ay Boy Ghetto nak kan nando Ghetto nandi mo woni wadi sek e kadi minen ko dum min gori ko min Ghetto manoji no tos e min mera bubde kadi ko beddaaji rek min goni ko hen min jangi rabbi hen min goni ko min goni o hande kadi so min kebi ko min kebi ho hande ko sababu ni a tous les Ghetto man e Ghetto non noddi rewbe noddi worbe noddi sohabe mobe fof aussi OK parcours ma anina day rap day gemo yo min nalme rap ko le 1er août 2021 1er août 2021 nalme rap machallah mbi le 1er août 2021 nada Boy Ghetto mais mi ngandme Boy Ghetto manam fut ko wuldi jew nganda sa so dum tan andano jengenen ara mais am hollare kam dum na non mais il faut mo da fili en fait wala sousa ham wande conseil mais émission mi da buba il faut ndiaboda indima parce que Boy Ghetto nganda wana neddo manam bodde calme en fait OK machallah joni tagal dum don hol motivation mo kebda ha nada gemo ko wodi membre famille ma gonde jimonnodo wala taw wodi mbata suivre ya min der famille mo ala jimo sax mi tawan jimo der gal baba mo aussi min mi fini rek mi yidi musique kadi ko jiiden exemplaire uji aussi dum tagem nada rap kadi sa jeeyi Boy Ghetto jogi won mo darmi ha wiye Boy Ghetto ha tagem hande wonde Boy Ghetto mo gonmi o
min tivrannomi rek ko Samba Peuzzi des années 2018 2019 guilɗe mbeɗa wadde hen cuusal ala mi naata ala woto mi naat ha hande Allah hokki am cuusal rek 1er août 2021 o jaami garmi studio jaltumi son sa ƴeewini Boy Gueto ko Samposi wiyete noon eyyi caggal ƴettumi nde ɗon inde ɗakkumi ɗum e yam hande min mi woni Boy Gueto. min ha joni heɓani jimmi hoji jimmi gula nene Boy Gueto nene accidni nene dalta ham jimmu dara ham ko ndiya wadduma en ndiyam caggal de no ɓuurata mbeɗa ɓufta mbeɗa cofta ok mbiɗa 2021 puɗɗa e nder haala ma mbiɗa ko mam depuis début carrière ma ko 2026 e nden tinɗa carrément hoore ma naata e game he manam an holko addu men ko featuring ma walla ko single ma walla ko projet mo mbaɗɗa walla holko mbaɗɗa ganduɗa an ha yimɓe fof tinma hen ya yimɓe fof hande fuurankoɓe fof Sénégal Mauritanie foni andi ko addi bone eyyi so wima ko addi bone ko mbiyatama holko addi bone mi namdi mama eyyi ko oɗon fidde hande saabi hande gonmi ko gonmi ho en fait eyyi ko oɗon fof ko ɗon ummi tout a commencé par là hande fuura fof i to memɗa ɗo mbiɗa yiɗɗon ɗon mbiɗa yiɗɗon mais mbayen ɗon pause tan ha ɓooya nani eyyi ma gattata ko addi bone inchallah joni an depuis début carrière ma holko mbaɗɗa depuis début carrière ma min depuis début carrière o hamga sans projet eyyi des fois moom gueɗe 2021 faade joni hamin chaque jour min jaltinat des single eyyi des fois affaire o mais kam wura men kam Sinthiou Bamɓe ɗon mi hefti ɗon gueɗe 2024 eyyi 2024 déjà mi jagui wuuro ngo fof mbammi junggam eyyi heddi mbeɗa visa ailleurs mbeɗa visa fuura foof eyyi hande 2026 e Allah addi fuura foof min mbaɗa e juuɗa men minen jeeya goor min darda hen ok Boy Gueto en tant que Boy Gueto fet mi wiya manam an holwomi caggal ma staff entourage ma walla ko propre moyen ma jarta ya sa nani Boy Gueto ko boy milieu eyyi kadi komi boy quartier min depuis 2021 faade joni mi heeɓi toujours mbeɗa jogui soutien ganduɗa leekalam foof ko ɗon fuɗɗiri eyyi woni guila mawɗo ha cuulel sa ƴeewini guila min ba meeɗa jabde mi yima min eyyi grand ji leegal ɗi grand ji mawɓe yimmiraɓe babiraɓe foof nanggui hen e nde mo mbaɗimo convaincre hande ha o acciyam to beelami fof mi yaa eyyi ɗum ɗon oɗon soutien umri koye leegal he avant tout hande ha wonti wuuro fof nanggui hen à part quartier o aussi jogui ganduɗa hoorema staff ɓe ko yimɓe dariɓe kadi kala no jeccirmi caggalam mi yeɓɓe aussi eyyi kala toñomi ganduɗa ko kamɓe tooñi eyyi comme sa ala mbiya Baydi ko hen Supra Boss ko hen Malick Vanday eyyi aussi extra eyyi ganduɗa hoorema ko staff dariɗo kadi tinniɗo no fewi manam e gartan ɗo e hunde wotere ganduɗa kewiɗo e nde dillini Fouta bifuji mo ganduɗa nden ɗo e partout ha joni nden ɗo manam entre Nelka Ourossogui Sindi Bamamɓe e Ogo te an majjani ɗumen sahani manam mi wiya précisément entre Ourossogui e Sindi Bamamɓe KSP ɓe gari ɓe mbaɗi classe Kousboulow mais an manam tan ɓe memorima ɓe cohtorima an garɗa jaabiɗa manam sound ma goto biyeteɗo Flok ma e gattu hen sax inchallah mbaɗa min résumé kadi kamɓe kadi ɓe gari kadi ɓe gatti ɓe mbatti riposte kamɓen andi kadi gattuɗa kadi e sound ma goto biyeteɗo effet Gemini on kadi ma e gattu hen mbaɗa min résumé kadi kamɓene kadi manam no gummiɗa effet Gemini nde kadi Kousboulow kadi mi ari jaabiɓe kamɓene woni sound mo goto biyeteɗo mbiyamo clip sax biyeteɗo ayam Black eyyi après noon kamɓene kadi KSP kamɓene manam ɓe gatti kamɓene ɓe mbaɗi réplique onon noon yimɓe aduna fof ne fonno réplique moɗon on jooɗima jire dabɓo aduna fof ne foti mais à la fin on gatti ani Kousboulow moɗon featuring ko addi bone eyyi kadi namdoma après ɗon kadi aussi ma e gattu hen kadi joni amin namdoma holko mbaɗa minen lernande hen ha aduna fof faama ya ɗum ɗon ganduɗa hoorema wonino guerre entre guure wa eyyi kadi j'espère que ɗum ɗon kam déjà waɗi passé minen ganduɗa hamin hande hamin kuccani min gacciɓe hen minen hamin e projet ji amen eyyi juste affaire o wonno rek ko game kadi en foti wonde sakh eyyi mo yirani ɗum foof noon kañum ene wawi jagguirde no yiɗiri ni mais minen hamin gandi au fond ko woni ɗon eyyi kadi min e mabɓe wonto ummiri en fait avant Kousboulow ɗo ko min e mabɓe wonno eyyi on se connaissait depuis même min e mabɓe ɓoyɗi guila classe arani e hande classe ari hen ganduɗa affaire jolti goɗɗum kono so ari hen
min dokkiɓe ko poti heɓde ho padi minen min paye goɗɗum min mbiɓe ko addi bone taw déjà wuuro ngo fof laayima mbiɓe joni holko addi bone o ok e nder haala ma mbiɗa wonto umri o ɓooyi taw oɗon ganti très bien haala min bone honto umri eyi to ummiri ɗo gaɗa hoore ma no woɗɗi de 1 ko connaissance onno connaissance ni hamgo ko tiktok rek gila hay goto handaɓe Sinthiou Bamɓe kadi min mbaɗa wawi no wiide on temps kadi hay goto handa mum nder Wourossogui juste rek min potte tiktok he après ménagère am ni wonno grand ɓoyɗo kadi ɓoyɗo walludemi aussi ene wiye iso on ƴetti numéro goto mabɓe e nder staff mabɓe on wi après onon kasɓe mi yi oɗon gone e lawol moon eyyi kadi minen hamin jogui ga boy mi wiye boy gueto e pourquoi pas garen mbaɗen link goto ganduɗa oɗo link ma waɗ créé affaire goɗɗo ɓurɗo ɗum ɗo mo wonnude wona collab goto quoi eyyi so bene sa noon kanko fuɗɗi tegandem ɗum ɓe mbi ɗum watta probléme nden woni kanko gaynami iso o fuɗɗi ƴettu numéro am o waddemi e wajiɓe ɓe e waddemi wajiɓe noon hamin mbadda vocal uji comme ça taw hay daralani min saha mbaɗa wawi hay nden hay mimi andaɓe kadi kamɓe gandama aussi après ɓe puɗɗi min puɗɗi wiide gaare joni jogoɗon ɓe jogo groupe Wourossogui min mi jogo groupe hedde nder Wourossogui kamɓe jogo groupe nder Sinthiou Bamɓe taw min mbaɗa waɗaɓe soutenir toon eyyi min kamɓe kadi mbaɗami ga soutenir ha wonde fimde quoi eyyi mbimi ɗum fof ne wona mais min featuring walla projet waɗanimi arrangé waɗimi arrangé ko gaɗa mbaɗami back to back gaddon mi adda so gaddi hande 24 heures mi arte moon après so bene sa nde woni ɓe puɗɗi wiide e hay ɗumen wona ɓe leeli noon affaire o ɗum ɓenni ɓe leeli minen noon mbeɗa wonno e projet pirtumi projet o kuccam mabɓe gaddumi 200 classe cammi mabɓe ɓe jooɗi 3 mois quelque ɓe jaaba he eyyi ɓe jooɗino ɓe pini jour goɗo ɓe mbaɗi réplique ɓe gaddi classe mabɓe ɓe gadi ɓe mbaɗi hen boy gueto saɗa o lembel mini kunse waɗam lembel affaire yo noon eyyi ɗon affaire o fof ko ɗon ummiri quoi ɗon bone ardi après noon may lolo minen mbaɗi e ko mbawi o min komi damdemo jimmi ko lernaham joni an to an manam to fuddi ɗo jimmi ko lernaham manam mbasa diwde o fait non lerna min ha leer o diw o diwi kay yeah sa yeeyi mbiyami rek mi addi mi classiɓe projet am 200 nen hen après mi memiɓe ɗon kamɓe noon ɓe jooɗima quelques moment ɓe gartani eyyi nde ɓe garti nde noon ɓe gaddi ko classe ha mbadde boy mabɓe goto featuring eyyi ɓe gaddi on classe ɓe memi hen Coulisse Blow Coulisse jaaba heeɓe eyyi min noon mbeɗa winnani ɓe même pas ɓe gacciri classe o nde 24 heures nde woni gaddumi effet gemini eyyi gaddumi effet gemini yeeyi ɓe jooɗi kadi ɓe gartani nden ma yeehi ha caggal mum après noon kanko Coulisse o jooɗi so benne sa min joddini o yiiɗi booji fof o yaɓɓe dow mabɓe o hokkiɓe 1 minute 30 secondes wuuro ngo fof laawi timmani son eyyi après caggal mum ɓe gaddi classe goɗɗo minen 24 heures kadi gaddum flop eyyi mbimi kamɓe koɓe flop nde woni gaddum flop o guilna caggal flop ɓe garti kadi ɓe gaddi classe goɗɗo nde gaddi ɓe mbaɗi réplique minen Coulisse noon après min jii hankkadi wuuro fof laawima ala nanggue Wourossogui nanggue Sinthiou Bamɓe naaɓe nde woni min mbi onon holko addi bone taw ɓalli fof nguli minen noon min namdi ko addi bone min tinani ko woni bone 1 minute 30 tan wuuro fof dilla te kamɓe jooɗimi 3 ans boni min classe 3 ans ha mbaɗa Coulisse classe ok e nder haala mam nene haali collaboration goto entre onon e KSP mbiɗa an wattama arrangé waɗatma arrangé manam ko back to back wona manam onon manam affaire nde kiɗo foof bifuji kewɗi foof ko mise en scène wonno manam waɗi créer un fun avoir un buzz manam ko réalité gonga moon walla wadde ko juste créer fun yo ɗum ɗon wona mise en scène wona ganduɗa hoorema créer de affaire goto de affaire o minen somin gummanima hunde rek en tant que noddi musique cahan ala ko gonga de gonga min batti affaire o no yaari fof no moƴƴi nomin nanguiri fof kadi minen min nanguiri noon somi nanguiri no affaire o rek ko créer de affaire goto minen noon min nanguiranno ɗum mi yiya sakkede affaire o muusi ɓe nanguiri ɗum affaire goɗɗo ɓe nanguiri gonga de gonga minen noon min nanguiri affaire o gonga de gonga hankadi natti cahan eyyi mais départ moom ko cahan wonno ko affaire ni rek créer de affaire goto départ affaire goto wonno mais sakken noon affaire o ɓurti fuɗɗima muusi eyyi minen noon min muusni ɗum ha ɓeydi muusi min kaali hen ganduɗa mbaɗi hen bifuji belɗi joni an e gartane e sawrma oɗo bitel vlog o manamine résumé mesure par mesure par ce que an e nder vlog e mana hay goto accani par exemple par ce que an déjà ɗum ɗo ɗum réponse o fof ne woni direct ko wa KSP mais an gadɗa manam memoɗɗa foof ha memoɗɗa sah ganda mo kodduɗa e wuuro même village goto hay goto accani fuuta fof memi ko saabi ɗum noon yo flop moon saabi ɗum rek sa yi mi memi hen kamɓe kadi mi memi won boji goto nen wuura men waɗum kamɓe fof koɓe gotum quoi nanguirmaɓe kamɓe fof kamɓe jeeyɗa wuuro ni eyyi ɗum tagui mbimi
kala ko kebɗon ɓame so jinɗo ko ɓennude jonde min gudditi dame minen kowirab sans prothèse garane ɓiɓɓam rewɓe ƴame ɓiɓɓam rewɓe noon haɓen wura men ɗo woni abso case labbel rétro bosgen rapproji wuren pied yoɓe nangge jiye ɓe jabbe gueye so pari ɓe mbiye bawɗo goɗɗo fof fiya firi joni minen min kaɓani maɓe yoɓe kaɓe koye maɓe kamɓe ko ɓen ɓe jogui droit habde minen déjà haade nde min dokkaɓe ɗum ɗon rek ɓe ganda wonmo poti habde nen ga ɓen ko minen woni dow maɓe yoɓe kaɓe ɓen minen ɓe gacci min hankkadi min jooɗo côté ɗum addi oɗon flop eyyi pare mbimi rapport ma kam fiyama memama haalis cagaji fowama limama mayi hen juma waɗi bamma imam finsa finano mbirma liɓama hakkudame kulsa bulo rek ɓe mayre kiram velen ko suwaɓe jaade ilam mi wini mbeɗa wawi tan mbiɗon ala mbiɗo kañum wawimo o jalama eyyi ɗum noon fof koye nder flop he ɗum noon fof kadi waɗi ko haala eyyi sa yimi wima oɗo waɗi rapport goto nen toon o wino ganda hoorema minen ko cagaji min gaddata wuure eyyi on ko abkurol gonga o wiya min gadda ko cagaji wuure mbimi haalis cagaji o fowama limam min mayi hen juma pari min mbaɗi bamo imam fof koye haalis cagaji he eyyi ok so di xam goyira gulani jew kam joni en mbaɗan ɗon ɗo koyngal tan après en jihen technicien o hokken yimɓe keɗi o son Right, Vanday, ay, Popion kolon, ko jiida jogorani nendude, mi nanani dillon colon, wof darnani mbarondi ɗomdude, carton tan kabon, tawi min togi jogorani ɓendude, bejon kotton bolonte min komi piyo keble ɗe wombude, ay, Popion kolon, ko jiida jogorani nendude, mi nanani dillon colon, wof darnani mbarondi ɗomdude, carton tan kabon, tawi min togi jogorani ɓendude, bejon kotton bolonte min komi piyo keble ɗe wombude, kala ko keɓɗon ɓame so jinɗon ko ɓendude jolide mi uttidi dame, minen kowirab sans prothèse garane ɓiɓɓam rewɓe ƴame abso case labber retro bosgen rapproji wuuro ene piye yoɓe jabɓe guiye ɓe nanggueɓe jiye so pari ɓe mbiye mbaɗo goɗɗo fof fiya rapport ma kam fiyama memama haalis cagaji fowama limama mayi hen juma waɗi bamma imam finsa finan birma liɓama hakkudami bulo tan mayi toon kiram beelen ko ok merci rési pour kilibo e gartanema an e nder haala mo nder ɗum no ma he kadi mbiɗa an kural gonga mbiɗa an manam on mbatta boxé dans le même rythme an holto pawɗa ɗum an vous êtes dans le même génération hol makkama manam mo jiguiɗa ha biɗa aali makko on mbatta boxé dans le même rythme an mbaɗama catégorie koye ɓeyto moncelonkon to pawɗa ɗum an garɗo fof wi kañum woni bamourab c'est à dire an waɗi dépassé ɓooyi bisimilla joni an ko saabi ɗum an ya ɗum noon fof saabi ɗum ko liggey eyyi siñu bami moom jeddi gasi toon min ganda kam ko woɓɓe fansiji heɗoroɓe ɓe mbiya ala ko kaari mais siñu bami moom min liggi min mbaɗi prouvé kala amen ha wuuro ngo fof jaaɓi andi tigui minen gon dow ala momi pondere ɗon kadi rab faɗani hay goto mo mbiyata ɗo ɓe mi yiɗa rewde inde heni ɓen ɓe cigat rab ko kamɓe faɗi par ce que a jira ɗo rab e école yadata ɗum moom ko juste ko conseil goto rek pommi hokkude mum rab e école yadata soit a fawat rab o ndewa école ha para gara ƴetta soit a accat école o ɗa nanga rab mais a wawan 9 mois école e 3 mois mbiya aɗa fusa pare ken duttirɗa e 9 mois kadi mbiya aɗa janggoya a fota gueɗe goto minen noon nde min gandi hamin jiiɗi nde en jarani min de min paw école ɗa min nangui rab o min mbaɗi prouvé wuuro ngo min jabɓe wuuro ha huɓɓi eyyi 3 mois ɗi ɗon pusannoɗo so ari kadi natti fusa min puuse mum minen joni wuuro ngo ko minen jeeyi ɗum kanko joni kanko no kalda en kanko aussi noon haalde kanko wona morom ma o mbatta boxé yimgo so welama fof noon wiya hay gaɗa joni noon wiya ɗum belaɗo fof wiya noon mais affaire o minen hamin gandi mi wima mon fof nandi bawɗo ba mum kono haalta siñju ba moom ɗum kay somi jiiɗi janggo anani worɓe tega e dare ni min garta min piija ni min ƴewa tan mon fof hol bawɗo ok mi faami aji somi faami joni mbiɗa aboukural kañum yo yaw rutto e jangde mo nde walla manam onon joni o mbatta boxé par exemple kanko joni o pon jangde mo nde o ara o tawtode game he mbaɗon boxé e game ɗo goto ok mi faami joni an joni manam caggal vologo manam kamɓe KSP kamɓe holko mbaɗi réplique ganduɗa ha musma an ha garɗa gadduɗa annene effet Gemini kadi mbaɗna min hen kadi expliqué mesure par mesure eyyi mbami ɓeeɗo koɓe classe o classe ji mabɓe ɗi fof so renti heɓani min ɗo eyyi musani min mettani min juste hamin jogui envie jabade rek eyyi sa waɗi min classe min jogui envie jabade min jawma somin gala envie kadi min pawa ɗum ɗa non ala musallo ala ɗum ɓenni min gacci min amin déjà min projet ji amen projet o nden ara le 10 août inchallah le 10 août 2026 hay sa yiɗin projet o ma andu ɓeeɗo
déjà minen min mbaɗi ɓe ɗa boy ghetto an man ko boy ghetto aɗan dogan kesi ngajam di an mbiɗa haala mbi mama posé question mi suwa guintaw aɗa foyam le 10 ɗo mais avant ma ngattu e mais jimmi ko lernama ha carrément an gattanaham no mbinumami ni mesure par mesure e oɗon sa on effet jimini woddog boy ghetto dogata jimmi ko lernana kam eyyi so benen temps sa yi mi wima noon hande hamine projet ji juste ko yidde wiidema ɓeɗon hande wonno rek ko classe eyyi waɗi ɓenni mais sa yiɗni noon mbiɗa wawi waɗandema traité effet gemini o eyyi mbimami ghetto ko réel ni ko sans montage onon ko mon ko effet gemini noon a yii hande hay fewnoɓe abisaji concert binda tan fewne ara ene weeɓi e yo kamɓe ko maɓe ko effet gemini mbaɗa mbimi en pottat forcément sans tirage no miya la gadde sen kimani talan rap Fouta foof min woni base ala façon technique momi waɗani sukara bombi drag new arrivage ko seeɗa jiita guel momi irani mbaɗa mbiyami hello ngare mi addi kaabu bees weli KSP yita joom dowe less armi haalanma guel ma gonɗo wuuro so wawi tan ko sexe namde guel ma origine Bakel soso mais do ex ɗum tagi mbiyami ɓeɗo minema ɓooyi sa imbir wima rek xam nga guel ma gonɗo wuuro so wawi tan ko sexe namde guel ma origine Bakel soso mais do ex ok mais on an manam an par exemple e gattane so oɗo effectivement an e Coumsou Bolow garɗon mbiɗon ko addi bone ha min so gayon nane minen ko addi bone minen hokkoɓe mbawi jabade on ha mana min explique ko addi bone par exemple jo an e Coumsou Bolow on kamɓe jo ɓe gaɗi groupe ɓe mbaɗi on réplique on ɗi fof on ndendi on manam on neɗɗo gotten renda mais onon fof on gaari yimɓe ɗiɗo manam onon on cuusaɓe walla hollu onon manam won neɗɗo goto jaabo an goto jaaboɗa mais onon fof on ndendi on gaari on jaabimaɓe min mbiyam ɗum ko kulol tagi garɗon kadi on gaari koɓe mbi addi bone minen min ganda ko addi bone atta minen hen ay avant tout eɗen mbiya justice pour Mambaye alias Mambaye noon ganda ko sa yi min jalni hen ko addi bono foof minen juste min gonno min jooɗi jekkita rek min nani laamu ari ƴetti rapport amen garnoɗo pour jimmude jarunoɗo hen wallu jabanade wuuro mum Sindiou Bamɓe hande homon ɗo soha à cause de classe homon tajana 3 mois e wonde amende 500 000 minen noon ɗum tagi min mbi holko addi bono holko onon kam holko addi bono ha laamu jilla hen classe am wonno hande Mambaye nen soha sababude wiyama waɗi beef te beef o ganda warma beef ko toon fuɗɗiri hen ɗum tagi min mbi ko addi bone kamɓe toñi minen jofti pari dutti ƴettiɓe min ƴettiɓe pari min coa eyyi ɗum tagi ɗum addi ko addi bone eyyi ko addi bone ha min pamani par ce que laamu to ari hen min namdoto holko addi bone minen min ganda holko addi ɗo laamu par ce que minen min woni rek koye rap cadre rap min woni min mbaɗan beefuji amen kadi ɗum noon ɓaade ko beef so woni rek classe tan ni simple minen min jahat classe simple mais beef ari nde minen mbi kadi min beefat non o gandat ko addi bone kay o gandi par ce que mi wima ko addi bone min wiyama wuuro maɓe ene waɗi ni wuuro maɓe ene waɗi ni tan après laamu ngu ari jaggi rapport amen sababude wiyama wuuro maɓe ene yeeye ñamoho ok nder haala ma mbiɗa feere ma goto naggam ɗum foof ko à cause de bifujaji eyyi an joni hol message mbatta lancé par rapport à ɗum ɗon yo min mbawmi wiiden tan ko justice pour lui eyyi kadi kanko yarano hen ɗum ɗon o yarano hen ko ɓen kaali hen haala Sindiou Bamɓe ani kam so woni classe tan Coumsou Bolow Boy Ghetto e KSP xam nga kamɓe ɓe jillata hen par ce que wiye ko minen e maɓe mais nde ɓen gaddi hen haala wuuro e haala wuuro ari hen kamɓe noon koɓe rappuɗo wuuro alay saago ɓe jalta ɓe mbaɗa ɓe kolla kamɓe ko wuuro heɓe jeeya eyyi fijirde rek fonno wonde kamɓe ɓe gaari ɓe kaali hen ko poti haalde ko hande ayi ɗum ɗo joli hen kadi min mbawmi wiide hen rek minen min cikkirani ni kadi min cikkani ɗum ɗo fof ma ar hen eyyi de toute façon justice pour lui kadi ɗum ɗo wonta wattu eyyi wonta wattu ok justice pour Mambaye par ce que ɗum ɗo fof ko fijirde ndeysan par ce que kamɓe nangono ɗumen ko fijirde ɓe nanggani ɗumen affaire ɗe ganduɗa en jiiya hato laamu ha neɗɗo e goto mabɓe en nanggue ɗum noon yimɓe fof ne mbiya justice pour Mambaye eyyi caggal ɗum noon e gattanɗo en yimɓe fof jii manam mbiɗa yii sur les réseaux sociaux aɗa yaade Coumsou Bolow aɗa yaade mo consul uji oɗon mbaɗa featuring ngaji manam hakkude moɗon ko groupe c'est quoi le lien entre an et Coumsou Bolow ya sa nani Boy Ghetto e Boy Ghetto moye Coumsou Bolow mo Boy Ghetto eyyi mi woni kanko woni min kadi min kebbdino wadde collaboration ngaji hande sa yi hande mi woni mo gonmi o eyyi ko sababude Coumsou Bolow mo Ibrahima Nemo quoi eyyi tellement o darni tinde kadi mais juste affaire o rek wonno ganda ko passant par ce que fitrimo ko addi bono ari ko deuxième fois par ce que min jogdino minemo min baddi fitring même pas avant 5 mois ko min jaltina ko addi bone min gaddini link up
eyyi sa nani link up noon firti ko ganduɗa hoorema min créé groupe goto wiye Be Paradise o noon hande wonno hen ko artiste aji ko min e mo hamin jinno groupe o ɓuuro ɗon wonta label mawɗo ganduɗa min no gardumi e oɗon groupe ni hamin créé on groupe ni hamin jagga artiste aji talentueux ji après hamin jilla hen ha wonta groupe ganduɗa hoorema o groupe o label ko label mawɗo e nder hande e univers o mais sakkeɗa à la fin hanko mon foof ganduɗa ko artiste komi artiste e kadi ko heɓa ko heeɓi ho minen kadi mbiɗa yiiɗi heɓde ɗum aussi e concert aji mo jore waɗe affiche winde Kunsi Blow à Matam o min kadi mbiɗa yiiɗi winde Boy Gueɗo taw ko min affiche am aussi taw ko min à Matam e ɗum tagi mbami préféré hande machallah min gondi ko wonno min jaadi partout hande min mbaɗi ɗum min mbaari ɗum quoi wona groupe continue o e wona groupe continue o min han mberemi projet am kanko kadi hono projet mo min dartini affaire o mon fof huccirde mon fof jaggi lawol mum en fait o jarama kadi aussi. Ok, machallah. En parlant de projet, récemment mi yi affiche ma goto a jogui événement mawɗo inchallah e kadi lancement projet ma il paraît que le 10 e joni jimmi manam ko gattana minen hen jaajña minen e oɗon date manam hokko mbawi fadde e oɗon événement. Rendez-vous le 10 août inchallah 10 août 2026 eɗen jogui grand événement pour sorti mixé men plan A sa nani plan A noon nder plan o ne heewi fof nene hen eyyi en tout cas restez branché rek le 10 potten Sinthiou Bambe pour concert o mbaɗen sorti projet on jour eyyi caggal mum ko heddi o engrais amul arrêt jeehi joni atnan min e projet o manam kalnami combien titre projet o waɗi et pourquoi mbaɗa choisir oɗon titre. Projet o ko mixtape gaɗa ɓoode waɗede programme hande Allah fadi ɗum le 10 inchallah woni sorti o noon mbaɗa ɗum concert kadi aussi projet o mom waɗi ko 8 titre eyyi 8 titre foof gaɗa sa heeɗima yiyanen hoorema kala titre ha so woni sa classe ni sa jooɗima ma mesure goto aɗa jeyani hoorema an projet o eyyi kadi gaɗa hoorema projet o waɗi sec kadi projet o wiyete ko plan A eyyi sa nani plan A noon eyyi waɗi plan A plan B plan C eyyi joni sa nani plan A ko ɗon wonne koye fuɗɗore ko joni foof ko joni fuɗɗoto eyyi plan A joni plan sa nani projet woni plan A mbaɗen plan A ƴewen sen mars so marsani ƴewen plan B eyyi ɗum innide projet o plan A. Bandiraɓe mi jogui événement mawɗo le 10 oɗon gandi affaire nde ɓuɓata le 10 inchallah Sinthiou Bambe plus lancement projet makko o haali ko plan A so ala ko plan B walla plan C kanko no waɗi o wi plan A inchallah le 10 à Sinthiou Bambe min kam en sal deewi hay goto ilsawam toon komi jaaɗo ok en gartana joni manam en projet ma o woodi wonɓe caggal ma par exemple woodi mo mbaɗa collaboré une label de production walla ko propre moyen ma manam holno yaari au fait kadi aussi caggal projet o est ce que fansuji ma mbawa fadde des tournées e nder Fouta. Collaboration ko faare projet o amin jogui label de production woni halko welma ɗo e nder Matam eyyi gaɗa hoorema guilmi wonani haydara arani eyyi DJ ka guil nden ƴettiyam min waɗi ham e nder oɗo studio moftiyam hen suuriyam hen aussi gaɗa hoorema contrat woni ɗon min e halko welma eyyi haaɓe nanguiam machallah haydara ala o manquiri min so moƴƴi tout est cool eyyi ala moyen wona moyen goɗɗo eyyi juste ko DJ ka o jogui on suwa guila min gaɗa hoorema o wano wiide wonde mi ala succès walla mi fuɗɗa haydara taw o wajirde mo waɗami imposé e nder label mo mais guila haydara arani o ƴettiyam o waɗimi imposé oɗon label gaɗa hande nen won de 1 an et quelque vraiment oɗo label eyyi hen somoji ko gratuit clipage ko gratuit tout est cool nice machallah eyyi projet o foof hen fiya kadi production bello eyyi kala ko jiɗɗa kadi sa ari halkoyel maɗo heɓat ɗum aussi min halkoyel ma record ko continuité en fait eyyi wona projet ren par ce que mi waɗino avant oɗo projet mi joguino projet goɗɗo foof ko nder halkoyel ma fof ko hen kadi min halkoyel ma inchallah for life ko yeeso fayi eyyi kadi ɓuura ɗo inchallah kadi aussi falti yo cabbo caggal plan A caggal le 10 eɗen jogui tourné mawɗo e nder Fouta eyyi hay nokku en goppani inchallah dina baax. L'émission tire déjà à sa fin machallah émission weeli Boy Gueto from Sinthiou joni holko woni dernier moment neɗɗo timmani e watta wonko panɗa pour mi namdoma mi namda hima eyyi voilà micro neni bandiraɓe manam oɗo message mbiɗa waɗa ɗum lancé Fouta foof mbiɗa waɗa ɗum lancé international eyyi minen komin Sinthiou Bambe naaɓe kadi min jogui ko drapeau Sinthiou Bambe to min mbawi yaade foof Sinthiou Bambe min paari kadi min ngala ko ɓuuri ngoɗon wuuro foof ko ɗon fuɗɗiri en fait
eyyi ma mbaɗa hunde nder wuuro ma puɗɗa wadde hunde guri janande donc remerciement Sindiou Bamnaɓe foof on mbiyama nanggue hen ko enen fof ken gotum quoi en fait merci beaucoup. Ok bandiraɓe l'émission tidde so asa fin machallah welino adi jungo boy gueto jungo hey yep niga Ousousa ɓendu Ousousa allez bandiraɓe ça fait un plaisir machallah ha joni eɗen ɗo to julli meɗen Fouta oɗon gandi kam minen kam comme no mbirni kalto artiste woni mo ganduɗa min jahami lukkudum hayto wawi wonde ɗo ha Nagasaki tomin gatti ɗum noon bandiraɓe hamin ɗo min jahani so jiiɗi wadde clipaji moɗon émission et tout comme no mbirumi ni mine promotion 35 000 donc min garan pilma ma ha beltoɗa eyyi ɗum noon mi wi on bye bye à la prochaine et aussi non n'oubliez pas aussi wadde abonner sur notre page Rapla Innovation hamin to TikTok hamin to YouTube ɗum noon bandiraɓe ko welta tan à chaque fois joddade artiste aji billahi c'est avec un grand plaisir ɗum noon bandiraɓe on jarama c'est votre sista Sala bisous bye